jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pindi TV en garti e kattanɗe jomiraɗo e subaka hande o gam yettinan ɗon ko sifa e kelle gadan e jeyandeji leydi Sénégal joni palen koye jeyandeji ɗi. alarba go lewru avril hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom ko sifa e kelle gadan e jeyandeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jayinde Walf Quotidien kamɓe musidɓe men e jayandiyankoɓe ɓe garti ko e gueɗe ceertude holno wiiri kamɓe musidɓe men jayandiyankoɓe ɓe garti on ɗon promulgation ko yowiti e nden ɗon eɓɓore nde ganduɗa kay ƴettanoma toon to suudu sarɗiji leydi Sénégal gam sattitinde ɗen ɗon kuule fawateɓe ɓen ɓe ganduɗa kañum waɗoɓe débat gorkati en ene wayde ɓe mbi ko ɗum woni tan de ɗum ɗon ko wayni ni ko ɗum sinama ni yete hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye sini ɗum holno wiiri kam musidɓe men jeyandiyankoɓe kono ne kadi ɓe garti eko yewti alhaali ɗum ko ganduɗa kay kañum woni pétrole ɓe kolliti kay e hitande hikka de on ɗon produit intérieur brut e hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom ene wayni tan de gueɗe ɗete nana yaaha ko ina tolni noon ko so tawi kay ɗum qimama go so tawi kay ɗum qimama ko ɗiɗi piccal ɗiɗi ɗum kay woni ko ɗum teska hen ko lettino wonde kay garti noon eɗen ɗon toɓɓe ko yewti alhaali ɗam ɗon ndelam kuɓam holno wiiri kam musidɓe men e jayandiyankoɓe ƴeewoyen jande Sud Quotidien kamɓe noon ɓe garti ko yewti alhaali mbuñaari ɓe kolliti kay wonande leydi Sénégal ha joni de nene woni e ngol ɗon doggol boɗowol woni tan on ɗon liste rouge walla ni mbiyen on ɗon zone rouge holno wiiri kam musidɓe men e jayandiyankoɓe ɓe kollitino wonde kay e gueɗe ɗe ha joni de leydi Sénégal ene tawe on ɗon fannu ko ɗum ko kamɓe musidɓe men jayandiyankoɓe ɓe garti goɗɗum ganduɗa kay kañum woni hoorejo leydi ndi mo tawtoraɗo on ɗon ñalawma mo ganduɗa kay ko yewti alhaali teddiniraɗo dude alqouranil karim ɓe kolliti noon kam musidɓe men jayandiyankoɓe hoorejo leydi ndi holliti kay wonande kay ma laamu ngu duusa ɓe ganduɗa kañum goni e joomen daraji ɗi woni tan joomen ɗeɗon duuɗe alqouranil karim ɗum ene tawe e jayde Sud Quotidien ko on saaha noon jayde quotidien le quotidien kañum ari ardori e natal hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ɓe kolliti kay on ɗon ñalawma teddiniraɗo duuɗe alqouranil karim kanko mawɗo leydi ndi holliti kay wonande mo anniyi wadde réforme on tan waylo wayloji ko yewti on ɗon fannu gam nangorande ɓe ganduɗa kañum goni e joomen daraji ɗiyete ko ɗum ko ɓe garti on ɗon loi mo ganduɗa kay ko yewti alhaali e cattingol kuule e pawateɗe e dow ɓe ganduɗa kañum goni waɗoɓe gueɗe débat gorkati en holno wiiri kam musidɓe men jayandiyankoɓe ene wayni tan de on ɗon ko ngal ɗon kuulal ngal sinama niyete wonande kay umorade e hoolejo leydi ndi ɓe garti e gueɗe goɗɗe ganduɗa kay ko ɗum woni ko haalate oɗo saaha joni ko yewti alhaali mahgol ñiɓirde wonande kay nden gollode wiyetede DER ɓe kolliti kay ko ɗum ɗon woni ko addi haalullaji holno wiiri kam musidɓe men e jayandiyankoɓe ko ɗum jisabam noon e subaka he ɓe mbatton ko natal mo ganduɗa kañum woni Aïda Mbodj mo ganduɗa kay kañum woni gardiɗo nden gollorde jayde nde ruttima toon to dingal ngal Abdoulaye Wade e ngal ɗon pottal cilagal hakkude leydi Sénégal kam e ɓe ganduɗa kañum goni leydi Gambie ɓe kolliti kay wonande leydi Sénégal kam kay foodi Gambie toon to terrain holni mbiyen toon to stade mo Abdoulaye Wade kono noon ɓe garti e République démocratique du Congo duuɓi 52 caggal ko jooɗi yahani coupe du monde ɓe kolliti ɗum noon laatima e ñalawma hanki o holno wiiri e jaynede ƴeewoyen jayde Vox Populi kam musidɓe men jayandiyankoɓe ɓe garti koye ngal ɗon pottal cilagal hakkude leydi Sénégal kam e leydi Gambie ɓe mbi kon de ko Sénégal nene jokki waɗe confirmé wonande muɗum kay statut muɗum champion d'Afrique holno wiiri kam musidɓe men jayandiyankoɓe kono noon ko ɗum ko tawata e jayde nde ko konngudi Khalifa Sall biɗo ma wat porté plainte ɓe ganduɗa kañumen goni ɓe ganduɗa kañum woni division de la cybercriminalité holno wiiri e kamɓe musidɓe men e jayandiyankoɓe jayde arti e konngudi mawɗo leydi ndi e riiɗo wonande kay ene anniyi nangorande ɓe ganduɗa kañum goni e joomen duuɗe alqouranil karim ɗum ne kadi ina tawe e jayde Vox Populi goɗɗum ko tawatoyde e jayde nde ganduɗa kañum L'As Quotidien ko juuti haali nden ɗon tikkere hofgo juuɗe wonande kay ɓe ganduɗa kañum woni joomen werlaji ɓe kolliti kay caggal wasde hormade e nden ɗon tikkere ko ina tolni noon e bisuji 50 e ɗi aftu ko kañumen kay goni ko kela holno wiiri kam musidɓe men jayandiyankoɓe ɓe duttinima hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye mo ganduɗa kay o waɗi on ɗon ñalawma mo ganduɗa kay tawtorama on ɗon ñalawma mo ganduɗa ko ñalawma teddiniraɗo daraji ɗi hollitino wonde kay kanko mawɗo leydi ndi omo anniyi e nangorandeɓe holno wiiri kam musidɓe men e jayandiyankoɓe jayde guindirde Le Soleil ko hen arti ɓe mbi ko aha kay ene woni tan de faya kay ko wadde transformation kam e structuré wonde kay ɗin ɗon daraji on ɗon enseignement coranique holno wiiri kam musidɓe men jayandiyankoɓe kanko mawɗo leydi ndi hollitino wonde kay omo anniyi
nangorande ɓe wadde dusudirde mabɓe hano hannirtini abri no kabaruji noon ko caggal ɗen ɗon balɗe ɗiɗi ganduɗa kay ko balɗe teddiniraɗe daraji ɗi to ɗo nder leydi ndi ko ɗiɗi noon ko ene tolni nogas e tati ujunere pawɗi temedde nayyi e capanɗe nayyi e joyyi dara ko kañumen kay goni ko mbaɗa recensé nder dendagal wertago leydi ndi holno wiiri kam musimen jayndiyankoɓe e jayde guendiri nde e jayde le soleil ƴeewoyen jayde coftal ɓallide jayde rewmi sport kamɓe noon ɓe garti koye guel ɗon kawguel ko yuti alhaalden pottude ceylagal hakkude leydi Sénégal kam e leydi ɓe ganduɗa kañumen Gambie ɓe kolliti noon Sénégal kañum kay heeɓi fattange folde leydi Gambie loggi tati e loggol gotol ɓe garti e ɓe ganduɗa kañum goni Italie mo ganduɗa kay ko lawol tataɓiwol ngol ganduɗa kay tawtortake hono on ɗon coupe du monde mo ganduɗa kay ene jogori wadde ɓe gartine kadi ɓe ganduɗa kañum goni république démocratique du Congo ɓe ganduɗa caggal duuɓi capanɗe joyyi république démocratique du Congo waɗi qualifié Sénégal andi adversaire muɗum ko yuti alhaali on ɗon coupe du monde ene wonitande on ɗon adversaire nayoɓo mo leydi Sénégal jogori wonde ko leydi Irak ɗum ko caggal de Irak fo leydi Bolivie loggi ɗiɗi e gotel bandiraɓe musidɓe tedduɓe heddiɓe daraɓe Ayaw Pindi TV gasi ha laaɓi ceerto ko ɗum ɗo woni komin kemno ruɓino dade ko sifa e kele gadan e jayndeji leydi Sénégal aadi meɗen e ruɓino jayndeji wonata ko janggo soko wiɗi keno ɗo e nden min mbi on jokke ɗoftade kamɓe rewidade programme uji ɗi Pindi TV woto jejji tewde abonné commenté kamɓe partagé Allah jarama on jarama.